Allah keɗitiɓe e ndaroɓe iri meɗen ɗum barka ɗum hononde fulɓe garojon to suudu radio ndu unity fm gondudo hayre zinariya jaɓɓama men e wakkati ɗum inde an ibrahim aboubacar kunga bono no anduɗon no boftuɗon ko ndeya talatare en wara daidai wakkati ɗum ɗo gimboɓe nangaɓe e goɗɗi laifiji to emi toro jomirawo balluma en bono no anduɗon min bolbay onon ma natton bolbon bolbindiren okkindiren shawaroriji kadi bo en toro jomirawo waɗa yimɓe meɗen ɓe fama kullum ko bolbeten gi en habda on habda ko moye e habda e wadda contribution muɗum daidai ko handi bolba illa iyaka yimɓe meɗen handi ko ɗum bolbi to ɓe janga ɗum kono no anduɗon nambaji men e ɗon ɗi boftuɗen to ɗum noddi ɗum okkay contribution so emin heɗiti on nodday namba ɗum ɗon kadi bo kafin natten fuɗɗen emin ɗawta yettugo musamman ardiɓe suudu whatsapp group ɗum min wondi min bolbanno on nyande ɗum maɓɓita to ɗum maɓɓiti bo yimɓe sosai okka shawaroriji boɗɗi bo nder shawaroriji ɗin ɗon emin huuda e shawaroriji ɗin ɗon har nder programme ɗum ni ha so ɓe wala nder suudu ɗum ɗon lallai ɓe habda ɓe yaha ɓe waɗa joinin majum so mi timmini mi wara mi hokka namba ɗum kadi ɓe wala nder groupe ɗum sai ɓe waɗa joinin so emi toro jomirawo balluma en so mi fuɗɗay haala fuɗɗan haalanma nyawu so yimɓe meɗen goɗɗo nani goɗɗo bo heɗaki ma nango goɗɗo sai joni nanta to mo anda e ɗon gongu nyawu bitengu anthrax ngu natti lesdi ndi ɗo ko neɓi kadi bo har ngu jokkake sai ɗum ɗo nyawu ngu ɗo e ngu ɗon bono no anduɗen ɗum wanno nyawu ngu ebola ɗum wari ɗum waɗi nyawu ngu corona to ra nyawu anthrax to amma kangu nyawu anthrax ɗum moye e moye ngu nangata nyawu ngun ɗon wala mo ngu nangata sai ɗum dabbaji nyamayɗi huɗo bono na'i woni fuɗɗam be'i baali kab dabba ɗum anduɗon ɗum ko nyamata woni huɗo to nyawu ngun ɗon kanjum woni ko ngu nangata sannan ne nyawu ngun ngu nangirto kangu bo bono no anduɗen nyawu boru nyawu on ɗon ngu ɗum mbita nasaren e bi'angu communicable diseases ko nyawu wonta ɗon ngu ummoto daga ɗo ngu raɓay nyawu raɓowu kangu mbite non so anthrax kangu ma ɗum nyawu wonta ɗon raɓowu nagge ngeɗo wawai okkugo bandinge baalu wawai okkugo baalu wawai okkugo nagge ma wawai okkugo baalu okka be'u naɗi watta sharing nyawu ngu woni to jode to nagge maɗa nyami ɗum gonge wari duri ɗon to jode ko riɗe to nyamuɗe dabba nyamuɗum fuɗɗan ko riɗe nagge ɗiɗaɓe kange ma to nge wari nge nyami to nyawu ngun ɗon ngu heɓay nge to yarol kawwa ɗum ma nyawu ngun ɗon ko riɗi kanji ma ɗi nangoto to nagge to yaaɓi to kab goɗɗum dabba ngar ɗum yaaɓi ɗon ɗum ma kanjum ma ɗum nangoto to o nani nyawu ngun ɗon no ngu nangirte bono no anduɗen no bawru nangirte sannan ɗiɗaɓum noye watta famen dabba meɗen nangake e nyawu ngun ɗon ko bo nyawu ngun ɗon ngu natti nder dabbaji maɗa ni watta anda to fuɗɗam a wawai yigo nagge ange e nge yamɗi ma nge hede ummoɗa subana ngi'a nge e nge wati ko bo ngi'a nagge kawai nge kawai yeni nge wati ko bo ngi'a na'i ɗin ɗi ummake subana aiɗi e ɗi raɓi e ɗi warti ɓalli maji kawai bono gondi fewri kawai ndi musamman ɗi nanata on fami kadi bo on gi'ai ƴiƴam e burtiro nder alama no andoton na'i moɗon ɗi nangake e nyawu ngun ɗon ko dabbaji moɗon ɗi nangake e nyawu ngun ɗon on gi'ai ƴiƴam e ɗam burtoro to kinal ko e ɗam burtoro to gite ko e ɗam burtoro to noppi ko e ɗam burtoro to ɗi sillirta ko to ɗi bu'irta ko bo e ɗam burtoro kap to gasa burtorto to ɓandu maji so on gi'iren ɗum ɗon sign ɗum ɗo to lallai kes ɗum ɗon e ɗon nder dabbaji moɗon sai ngaɗon kokari jangon mataki sannan hunde ɗiɗabre nde mahimmanci
kangu nyawu ngun o yi bono boru an duro boru a walana matsala, an duro na'iɗi boru a walana matsala. To amma kangu nyawu anthrax kadi ko ɓeydi hallingo ngu an duro amma hoore maɗa amma a wawai nangago e mangu. Nden ngu nangirte ta yahi a memi to amma a nangake. Fofɗe hatta na fofɗe dabbaji okkata, ta natti fofɗe ɗi foftatai ɗi mburtina ɗin ɗon, amma fofɗe ɗi mburtini njaɗa amma foɗuɗaɗe to amma a nangake. Ittuɗa paɗe maɗa njabɗa to ɗi njaaɓi amma a nangake. Amma warta fa sai dabba nangiɗum e nyawu ngun ɗon to waɗi ɗum ɗum woni fa to nangotoɗa. Yarugo kosam dabba nangiɗum an hoore maɗa a nangoto. ƴakkugo kusel dabba nangiɗum amma a nangoto. Kanje to on raari joni bono no anduɗon corona ko nattuno ɗum wi to ne ɗum waɗata ɗum dogga corona, ɗum wi to fuɗɗan ɗum ala yaaki julirɗe, ɗum ala mumnowago, ɗum ala nattugo motaji, ɗum ala yaadu, ɗum ala yaago ko toi, ko moye jooɗo kawai to woni nangaɗo jooɗo ɗon e nangini hoore muɗum. To kanji ɗiɗo bo ɗum mbi'i nyawu nguɗo to ni nagge nangake to walla e anduro e ko riiɗi ɗin kowa to ɓadonge. Gimoy to o ndari matakiji ɗum fuɗɗi jangugo joni woni ɗum mbi to kap nagge nanginge e nyawu ngu ɗum nyamata tew mage, ɗum yarata kosam mage, kome ɗum mage ɗum yiɗa, ɗum yaha ton ɗum waɗa isolating maire no anduɗon corona ɗum jangai tagu ɗum resuwa ɗum ton, isolation center bo ɗum mbi'a na noyi, ɗum yahai ɗum resuwa ɗum ton wala ndaro ɗum. To non ɗum waɗanta dabba ɗum ɗon. Gin to o ndari woɓɓe ma joni mbi ai to ɗum ala ma nyamugo kusel kawai gabago ɗum hota nyamugo kawai kusoy sholli no irin su piroji nihi, geroɗe e irin sholli nihi, ɗum ala ma nyamugo kusel dabbaji. To hala makka o ji fi ɗum na ɗum sido ɗum, sannan yimɓe meɗen enen kullum en ɗuɗa jangugo hunde e gongare. Hunde nde ɗo na ɗum sido wonta, ɗum gongare hunde nde e nde ɗon. Kadi bo eɗum mbi e nde ɗon en wondide to Plateau ɗo, eɗum wondi kesji ɗin, eɗum wondiɗi to Kaduna, eɗum wondiɗi to goɗɗi state ɗi haade men ɗo nihi. To on gi wai lugaje ɓe mbi'e ɗum waɗa gokka sera gokka. To woɓɓe kamɓe bo kullum musamman ɓe famai e shoraiɓe maganije, on andi ɗum heɓa ɓe ngaɗoɓe wala daidai nder maɓɓe. Goɗɗo kullum joɗoto ma nani ɗum mbi hande ra gongu nyawu waroy, sai ummo wara bi'a on to kanum e wondi nyawu kaza, e wondi nyawu ɗume. Bon andi woɓɓe okkayɓe leɗɗe, goɗɗo sai wawa bigo ma o wandi ma lekki ki okkata ki waadi, ta yiɗi balɗe ma juuta, ta yiɗi ɗume. To ga Allah emi nodda yimɓe meɗen to nanon ɗum mbi'i ra nyawu ngaroyngu, kowa ummo hankali mum ummo heppa to koye fata, heppa to koye fuɗɗirta, har warta yehi yenani ngaro e nyamana ɗum ceede okkata ɗum magani. Gindenno to on hulino e ɗon no gongo nyawu ngarnogu to dabbaji meɗen, sai woɓɓe yimɓe fere waɗi ka warogo ɓe waɗa ka okkugo leɗɗe. Ɓe ngaɗi ka okkugo leɗɗe ɗe kota ɗe ngala ma alaka e nyawu ngun ɗon. Sai ko ɗum jangoyi goɗɗo mauɗo ko wari godi irin leɗɗe ɗum okkata ɗen, ko godi sai ai ɗum shille nayi ɗin kanji ɗin ɗum waylitirta e ɗum okka dabbaji meɗen, wai ɗum maganije on ɗum. Fulɓe kawai en dogga e okka shedi. So ga Allah ko mi noddata en, ko moye yi'i nyawu ngun ɗon, ko yi'i goɗɗi alamuji nder ko bolbumi ɗum ɗo to dabbaji muɗum, ko ɗi wuro ko ɗi ladde, so waɗa kokari nodda anduɓe dow fi. Ta bi wai no boftuɗa tufirgo nayi a yahai kawai to ɗum sorata maganije bi'a ɗum okkuma kawai a yi'i nagge maɗa waɗa ɗume, ɗum okkuma kawai jangowa batal a dogga ngara njukkake. To an hoore maɗa a nangoto to ningge nangake. So kaptagaɗo ngiɗo dabbaji muɗum fuɗɗi irin ɗum ɗon, to nodda anduɓe dow fi ɗum ɗon. Pullo kam mo nayi ko moye e andi doktajo ha ndiɗo ɗum nodda ɗum. To ɗum nodda anduɓe dow hunde, ɓe ngara ɓe janga mataki dow majum. To ka saldori enen ɗo ni to gonduɗen wala bono research institute ɗum vomɗum ɗo. Ɗon woni ta yahi ɗon wala halanma wururu, wala kome, njehi ma ton, to kaute ko'e mon jehon ma ton, to on jehi ma ton on tuwai yimɓe anduɓe hundeji sosai, ɓe mbawai umminoygo tim maɓɓe fere ɓe waronowa on, ɓe wara ɓe okka on kam goɗɗum gudunmowa ɗum handi ɓe okka on. Bo enen on andi bo banje no mbaɗen
wai on gi'a to on waɗi non on majjay ceede ɗuɗɗe, on waɗay ɗume to on wanni waɗugo ko handi on jaha on tokkitirono maganiho pamaro e yimɓe ɓe andana hunde, to addin on waray majjon ceede ɗe wonda on majjata ma kewtuɗe ɗe to on jehino to handi njehon. So ga Allah mi nodda yimɓe meɗen ɗum waɗa kokari ko moye waɗa ka rarugo dabbaji muɗum ko yadata, sannan bo kusel to ɗum bi ɗum waɗa fadgo lasal lasal, to emi toro jomirawo karo mana en dabbaji meɗen, jomirawo kadi walluma en dow maka. Kanɗon wonta ɗon. Sai hala ɗiɗaɓa mi yiɗi mi hokka on dama, e ɗon woɓɓe anduɓe kamɓe ɓe nodda ɓe hokka contribution maɓɓe. ɗiɗaɓa en nani e ɗon operation ɗum soja en waddi, so amma minen ɗo ko min gaɗata woni emin nodda hukuma raa ko yahata, lalle ɗum yaha ɗum binciko to na'i ɗin ɗon ɗi ngaɗi wala deidei. Fiɗugo nagge na kanjum waddata maslaha ba, nagge kange nge anda, ɗum ɗaɓɓita mo nagge on ɗon mo nange, ko bo na'i ɗin ɗum nangaɗi ɗum suraɗi wuri go, to ɗum suriɗi dole mo maji wartowai, amma ɗum yaha ɗum fiɗa nagge kange ko nge andi ko nge waɗi, to lallai emin nodda hukuma handa ɗum gi'a na'i ko ɗi bonni ko ɗum zargoroɗi goɗɗum ɗum yi'a kai na'i ɗin ɗon ko ɗi boyka wonta ɗon, handa ɗum yaha ɗum fiɗaɗi, handa ɗum yaha ɗum waraɗi. So lallai rahoto min waddanama rahoto sahihijo e holla cewa ɗum yahi ɗum fiɗa na'oho hande subana. To ga Allah na'i ɗin ɗon ko ma da laifi ko ɗi waɗi emin nodda handa ɗi ware ba, ɗi joge mo maji warowa. To bo ɗi ngaɗayi komai to lallai ɗum binciko hala kanɗon, koye woni ko fofi har hewti ɗum wari na'owo, gimbo koye warol na'iji ɗin ɗon fa kanjum waddata kadi yi'on e ɗum ɓeyda heɓgo matsalaji, bo wonda en waɗa farin ciki ɗum waɗi launching operation jonde jam har fuɗɗi wartugo, har ɗum fuɗɗi shedago jonde jam wari duniya e burto e ngaɗa e jaha bigeje daban daban, demayɓe e jaha demal, durayɓe e jaha durngol, jangayɓe e yaha jangirde, to handa ɗum bi'a kadi ɗum waddi goɗɗum hunde kadi e nde yiɗi nde so'itirana en jungo agogo fa a ɓawo. So emi toro jomirawo valla en Allah waɗa kadi handiɓe ɓe ɗum noddi ɓe nani ko ɗum mbi'i bo ɓe janga mataki handijum ɓe janga. Deidei ɗo ni mi daroto mi hokka noddayɓe wakkati kamɓe ma ɓe natta ɓe hokka gudunmuwa maɓɓe deidei gurgudo, to jomirawo walluma en. So namba ɗum noy woni ɗum andunoɗon ɗum min hokkuno, so kap goɗɗo hokko gudunmuwa mum sai nodda hokka min nder namba ɗon ɗum, so emin toro jomirawo walluma en. Rano dow mo fuɗɗam. Assalamu alaikum. Na'am. To Allah lamɗine mo min bollata. To modibbo Usman ko woni gudunmuwa maɗa? Allah rene min nani iri kokari ɗum gaɗata, Allah sako alherijo waykinaiki ɗuɗɗe koye. Amin amin. Gaskiya mi noddi kawai mi wallita en addu'a Allah mi waddana en jittorgol jamme. Amin min yetti. Allah walla madalla. Amin ma yewtake. Amin. To noddo mo fuɗɗam mum ɗo min yetti sosai, ra noddo ɗiɗaɓo kadi kamin ma. Assalamu alaikum. Na'am alaikum assalam wa rahmatullah. Momi boldata? Jam kelem. Kana magana da Murtala Hami jiya da kai shan. So Malam Murtala me gudunmuwarka? Yawwa to alhamdulillah gaskiya su wannan jami'an tsaro da aka kawo, fatan dai Allah ya sa za su yi adalci wa dukkan duk wani abin da wani ya zo yi abin da bai kamata ba. Kar a ce za a nuna duk da dai jami'an tsaro ne, a ce za a nuna fifiki ko kuma ƙabilanci ga duk wani wannan. Idan dai za a yi aikin tsakani da Allah dole za a gano masu laifin. Mu dai fatan ma'anar shi ne Allah ya sa za su yi adalci ga baki da iyaye kuma a nan ni jan ma yara kunne, saboda za ka samu su masu kiwo matasa ne, masu noma yawanci matasa ne, duk iyayen mu suna biya saboda an gaji. Don ka ba ma yara shawara in za a fita kiwo ko za ka fita gona jeji da abin da ya kamata. Mu da muka taso da ɗan uwan mu ko abokan zaman mu ba haka muke ba, yayin da muke tafiyar da al'amuran ba ma faɗa da wannan. Duk yin shawara ne a matsayin su na manya. Insha Allah ana haka duk sanda za a fita na ɗan ƙara wayar da matasa sai Allah ya za su gaba da samun zaman lafiya. To mun gode Malam Murtala. Fatan za su yi adalci. Fatan za su tashi. Amin amin mun gode. Alabin da baraji ra noddo mo yeso kadi. Assalamu alaikum. Na'am alaikum assalam.
to Modibo Haruna ittu rediyo maɗa haade. Jam Allah yamɗina, Allah yamɗina. Na'am, ko woni shawari maɗa? Na'am. Na'am. Non. Radio maɗa fa har joni e wannani. Radio maɗa e wannani. To waɗu muñal radio mako e wanna e goɗɗo kadi wari turake mo ranar be mo yeso. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Momin boldata. Na'am, Modibo to ko ne gudunmawa maɗa? Na'am. Non. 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 To Allah binda balaji. Na'am. Non. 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 Amin, amin. Allah waɗa nani. To min yetti sosai. Ranar dow mo yeso. Na'am. Wa alaikum assalam. To Modibo e min nanma woni shawari maɗa? Jam kalau. Amin, amin. Non. Non sosai. Amin, amin. To min nana belɗum shawareji okkoton ɗin kadi ko Allah waɗa handiɓe musamman waynaɓe meɗen ɓe janga hundeji ɗi ranar dow. Assalamu alaikum. To goɗɗo e jamo nafti kadi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah yana Modibo Ibrahim Kunga. To malam Muslim ke jaɓɓama e nattol. Ya wani jammo da biya na tongu ya Jam kele Modibo. wallahi ko Allah hande min daɗɗana no a ziyara e tuman mo maga ɗin dabbobi saade Allah hoddiraade. Amin, amin. Lalle min giɗi noddon namba amin ɗum WhatsApp ɗum ɗon e ɗon haalaji sosai ɗum yettoto e moɗon. Ok, to Allah fatane alheri, Allah kaɗanɗo en kesintini Amin. Amin. Amin, amin min jetti sosai. Allah ɓe ɓeyda hakkille ɓiɓɓe be irin moɗi tsakanin meɗen ɓe girnaɓe. Na'am. Allah ɗiɗa ɗiɗo kom. Na'am. Yo Allah ko wari ɗon ɗon ɗiɗa ɗum ɓeyata tafi Allah jinnaal konko a kawai ɗon mari Allah Amin, amin. Amin min jetti sosai. To Modibo Muslim joni sai noddo mo karshe kanko mi jangata ɗo. Na'am, assalamu alaikum. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. An woni noddo mo karshe. Jam kala ko ni shawari maɗa a gurguje? Jam jam. Sho malam baba mun gode lokacin mu ya ƙare. To alhamdulillahi hala an ka ƙarshe woni handi ko ɗum bi'i kap ɗum janga ɗum huuda e majum. So number WhatsApp men kanjum woni bono nihi 070 63 53 5177. Last emi yetta kan Hajiya Sumaya Abakar janguɗo teddorgal programme ɗum e Modibo Salihu Jamo hanko ma en waɗanamo fata alkhairi e onon ma nanoɓe e raroɓe e giɗɓe nattugo fuu ɗum waɗa muñal ɗum fotta to groupe WhatsApp ko bo to Allah yaari en sati waro ɗum fotten Allah yarma en Allah walluma en. Assalamu alaikum.